Jam Geno Waali fini wiyetee men ñande hoore biir 30 Mbooy 2024. Ina hawre 20 koorka 1445 fergo. Konnguɗi daɓɓi, ngaaɓdiiji nayi. Kala haldi fof ɓuri heen moƴƴude ko mojotoondi nayi, lombo hakkunde nayi. Kono ñale walla nagge waŋoowe moƴƴaani. Nagge luuroowe ina hela nayi. Kala haldindi dote ɗeppe heewi jibinde ko gayi. Kala haldindi dote cewɗe, ndiin heewi jibinde ko ñalbi. Nagge walla mbaalu walla puccu so mbeewa, ko jofata ronka daraade ɗo gootel taw koyɗe ɗe mbaawaa deeƴde, heddo ina sostina ɗo gootel taw koyɗe yeeso ɗe ndeeƴataa. Ina ƴeesoo tan, ina sosti sostina ɗo gootel, ɗum ina aaɓi. Ittataake e galle, ko ɗoon tan wonata, ngam noddata ko keewal. Fulɓe ina mbiya, mbaaraangu mboɗeewu ina heewi soomde kiite bonɗe, ngam ngu ronngoto galle o fof. Pittinirgol nagge, so a ittii harw harwoonde lalorgal, a wujii e ɓaawo nagge tan, ñande heen nge rewete. So a waddii harw harwoonde lalorgal e kuudi ñiitotal, so a renndinii, a wujii e ɓaawo nagge, ñande heen nge rewete. Kuɗol Yero Dooro Jallo mo Lummbol Sammba Abdul e daande Maymuna Mar Jallo mo Heelaŋŋe. Duɗal Pulaar Murtuɗo Joob, yo jam ñallu, ñallen e nder heen.